Nen Binta Laali no duwa tettagol yimbugol. Ɓen ɗon fewn ɗo, kaka ko ñande ɓe awloto sookeeje ɗen duwa ɓe maapinde. Hannde kadi na fiiji ndaaru. Ɗum yo ɓe yeete ɗum ko laaɓi pos. Duuɓi maɓɓe ɗin feƴƴani ɗum. Wano wiyeteeɗo Mboma on, mi nani nowru an ɗum mo ina beere yo yare. Mi tawi yawgol ka ganngunal, wiya Allah huɗi beere, Nelaaɗo huɗi beere, mo wi yo nde yare yo Allah huɗu mo, wona solution. Ko yiidugol e makko kanko Boma, o wowlingol konngol, o alana ganndal harmugol beere. Mi heɗotaako musique. Gila annda Allah anndini lan no harmi, mi heɗotaako fii dakmitagol. Mi heɗotaako en un mot pour avoir le plaisir de la musique. Mi yamata, mi yahata ka boîte ji. E kono anndugol ɓe d'ailleurs taw no moƴƴani lan, moƴƴan ma, moƴƴani en fow. Sabu ko musiɓɓe meɗen, ko Guinéen ɓe, ko ɓiɓɓe, ko siɓɓe an kadi, ka en ɗan kadi, ko Fulɓe ni. Guinéen ɓe kadi. Donc anndugol ɓe ngol kam mi waawi anndude Ronaldo e Messi ɗon. Ɓee ɗoo ko star ɓe. Wonaa ɓe Guinéen ɓe. Si mi anndii kadi wonɗo star e goɗɗum ngo Guinéenjo ɗo, haray na crime. Ɗum ɗon taw goo. E ko puusi lan haa mi waawi anndude fii maɓɓe, mi nanay fii maɓɓe no wowlee. C'est des hommes publics. E si tawi a ɗaɓɓitay darsuuji karamokooɓe nga Facebook, a hawroray kadi kamɓe kadi e ɗiya fiinanɗe maɓɓe. D'après, e kadi mi nanii sukaaɓe no wowla fii haalaaji maɓɓe ɗi ɓe wowlta, puusi haa mi ɗaɓɓitugol si tawi ɓe tooñuɓe e si ko goonga ɓe wowlii ɗum. Wano wiyeteeɗo Mboma on, mi nani nowru an ɗum mo ina beere yo yare. Mi tawi yawgol ka ganngunal, wiya Allah huɗi beere, Nelaaɗo huɗi beere, mo wi yo nde yare yo Allah huɗu mo, wona solution. Ko yiidugol e makko kanko Boma, o wowlingol konngol, o alana ganndal harmugol beere. O anndine ɗum, o rutto, o wiya beere ta yare. Haray o tuubi, o watti paljol makko ngol. Heddo ñaawoore musique nden. Ko o woni yimude kon ɗum ñaawoore mum ko feere. Ko ɗum waɗi mi inni ka jaabagol question ji sukaaɓe ɓen, miɗo yiɗi yo ɓe yewtide. Hara ɓe añaaka, ɓe wikkaaka, ɓe wowlaaka ko boni, ɓe ño'aaka, ɓe jooɗodee, ɓe orienté. Si on waawi accitude musique, ɗum ɓuri on moƴƴande. Sabu na golle moƴƴude ka diina men. Si on waawaari accitude, awa orienté e jonnugol message ji mana cultivayɗi haqqillaaji yimɓe ɓen. Ɓeydayɗi civilisation on e éducation men mo tawɗen on, l'éducation foutanienne. Eɗon anndi ko purement moral et respect. Oriento yimɓe ɓen e ɗum ɗon, hara on orientaari ɓe faade ko Allah haɗi kon. Donc ɗum ɗon no jeyaa e ɗimmun ɗum ko mi ɗaɓɓiri yo men yiidu. Tammun ɗum, wallahi, ko neɗɗo bonnoowo, ko ko bonni kon añata, na kanko bonnuɗo on. Bon, Sayfo, min mi nani Sayfo no yewta, fayda o ɓannindiray haqqillaaji sukaaɓe ɓen e jiwɓe ɓen. Vous avez toute chose qui est sentimentale et purement amoureuse. Faami? Les façons sentimentales no wowlirta non, on ɗon so yuɓɓi haala fii no bonirte e nder gimol makko, jokkuɓe mo ɓe jokkay. Donc, hulangol mo, mi anndaa ko o wowli, ko sifa ko Boma wowli kon. Faami? Ko yiɗugol wota o yaw e sifa ɗin, puisque mi anndi mo heɗa. Mi suivi ko France 24. France 24 mi yiɗi gite an ɗen, eɓe promotude concert makko ka tata yimooɓe, star ɓe ari, ɓe waawaari hewtoyde ɗon. On faami? On ɗon jooni non, on jamaa mo jogii ɗon fof, si on jonnii ɓe goɗɗum, ɓe jaɓay ka ɓe jaɓataa. Donc, wota en jooɗo haa o jonna ɓen ɗon ko bonnata needi ndin. Kono o jaɓanii en ɗum wo, so o anndii o mettataa en. D'ailleurs, ko haqqe maɓɓe e daande men, ye yiɗuɓe ɓay ko ɓe siɓɓe meɗen. Ɓe duwa ɓe yidde. Yiɗugol ɓe ngol na crime. E no Aïcha kadi, la même chose, ko mi anndi ko jiwo mo mi nani wonde jiwɓe ɓen kan so o wowli, haray mo mari taalibaaɓe heewɓe. Donc mi humpitike kadi iwdi makko ndin ka mi iwri ga. Nen Binta Laali no duwa tettagol yimbugol. Ɓen ɗon fewn ɗo, kaka ko ñande ɓe awloto sookeeje ɗen duwa ɓe maapinde. Hannde kadi na fiiji ndaaru. Ɗum yo ɓe yeete ɗum ko laaɓi pos. Duuɓi maɓɓe ɗin feƴƴani ɗum, e mentalité maɓɓe on no duwa feƴƴude ɗum. Ɓen ɗon duwaaka yimude ama hannde kadi. Ko ɓe heɓi kon, yo ɓe orientu ɗum e laawol no ɓe tuubira, ɓe hajjoya, ɓe jannga Qur'aana, ɓe taara meetelol Qur'aana ngol, ngol Fuuta wiyata Ceerno, ɓe wi'e Ceerno Binta Laali. On gelike? Ko feƴƴi kon ɓe toro Allah, Allah yaafo. Ɓen ɗon fodda e ɗum ɗon hannde kadi. Wota gooto yennuɓe, wota gooto aybinɓe, wota gooto seytinanɓe, ko e yiide maɓɓe jeejenɓe. Wano min mo ɓe tawanoo ñande mi femba, mi yaha mi anndintina ɓe ko hombo woni soro an, eɓe anndi yumma an, ɓe anndi ben an kadi. Mi yeetooɓe, on gelike, mi yeetooɓe ko mi ɓiɗɗo kaariijo mo tawa ɗon ñande femba, mi jeeji on hannde kadi o tawa yimu. Hay si ko men ndaaru ko nafa ɗon haa maayon.